rabbil alamin wassalatu wassalamu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. En bolwanino ha darsere salinde ko laati shirku mawɗo. En bi shirku mawɗo kanjum laati geddal gotal ngal jawmirawo yafata ko jawmigal silto o tuubi yeso o maya, amma gedde luttuɗe en bi jawmirawo o de ɗon les muyo jawmirawo, to jawmirawo muyi yaafo jawmije, to muyi bo yangitamo be gedde man. nder majum haqqe jeyaɓe, haqqe ɓiɓɓe adama en kadi kanje bo latoto lawol yaafago man, walla ɓi adamajo man diga ngendam mako ha duniya ɗo ɗon yehdi ha duniya ɗo o ɗaɓɓitira goɗɗo mo o nyo'i ɗum masalan yaafomo, walla mo o ho'i ɗum hunde o hokkita ɗum hunde man, walla bo yaafomo laato kanko man ɗo o wurtake ha zunuba geddal man banniɗo. To non man laataki ha duniya ɗo ha o maydi be geddal man be toñange mako man, imma hunde goɗɗo o hoyino walla goɗɗo o nyo'i, kanjum man ɗo o yafitinaki ha majum ha duniya ɗo ha o maydi be geddal man. ɗo man bo kadi foti jawmirawo ban mbiɗen ho a ha boɗɗe mako hokkita goɗɗo mo o hoyino hunde mum, walla goɗɗo mo o nyo'ono, walla bo foti goɗɗo man kañum man ɗo o yaafomo, goɗɗo mo o nyo'ono walla mo o hoyino hunde man ɗo kañum man ɗo yaafomo be hoore muɗum. To kadi laato kanko man ɗo geddal man ɗo o sendiri be magal be sifa deydey mo mbiɗen ɗo, walla bo jawmirawo o hokka goɗɗo mo o hoyno hunde muɗum, walla goɗɗo mo o nyo'ono man ɗo jawmirawo hokka mo deydey ko yerdintamo, hokka mo deydey ko yerdintamo kanko man ɗo, ngam jeyaɗo mako masalan koƴɗo hunde mako walla nyoɗo mo man ɗo hisa nastirgo yiite be geddal man. Kadi laato kanko man ɗo muyo jawmirawo hiita kanko man ɗo o yaafake mo ha geddal mako man, ha toñange mako man fotan mbiɗen ɗum ñoore o nyo'i goɗɗo walla hunde goɗɗo o ho'i. Laato kadi jawmirawo toni ho ay boɗɗe mako hokkiti jawmu nyo'aɗo man ɗo, kadi foti jawmirawo hokka nyo'aɗo man ɗo ha moƴƴere muɗum deydey ko yerdinta ɗum. Laato kadi o man ɗo jeyaɗo mako man ɗo hisa ho ego boɗɗe muɗum, kañum man ɗo laato be majum man ɗo jawmirawo hisniramo be majum nastugo yiite, kadi wona kanko man ɗo o nasti nder muyo jawmirawo, kanko man ɗo jawmirawo muyi hitake yaafomo ha geddal mako man. To jotta bo en bolwanan ko laati shirku pamaro, ko bolwanɗen ɗo kam ɗum shirku mawɗo mbiɗen. To jotta bo en jokkan ha darsere meɗen ɗo ko laati shirku pamaro, ko laati shirku pamaro kanko man ɗo ɗum geddal, shirku pamaro man ɗo ɗum geddal mangal, kangal bo jawmigal henoto nastirgo ngal yiite, amma kangal ngal wonay ban shirku mawɗo. Kangal man ɗo en mbi shirku mawɗo goɗɗo jawmirawo yafatako ha muɗum, yafatako ɗum silto jawmu shirku mawɗo man ɗo o tuubi yeso o maya. Amma shirku pamaro kanjum man ɗo ɗum geddal mangal mbiɗen jawmigal henoto nastugo yiite be magal, amma ngal ɗon les muyo Allah ban gedde luttuɗe mbiɗen ban ñoore, ban masalan hoygo hunde goɗɗo ko nandi e muɗum, kadi ɗum laatoto les muyo Allah. Shirku pamaro man ɗo ɗum geddal mangal jawmigal henoto nastirgo ngal yiite, amma kadi ngal ɗon les muyo Allah. Foti jawmirawo nastinamo yiite be geddal mako man, foti bo yaafomo ha geddal man ɗo, kadi nastinamo aljanna. To kadi shirku pamaro man ɗo o wi kanjum man ɗo kanjum ko kala ko laati ɗum sababu ɗum bososel jaharangel goɗɗo ha shirku mawɗo, walla bo ɗum laawol jaharangol goɗɗo ha shirku mawɗo, walla bo ko wari ha deftere Allah kanjum man ɗo ɗum wi'ama ɗum shirku, amma ɗum yottaki darja shirku mawɗo. To kaji kanjum man ɗo ɗum ukkoto ha kuuɗe, shirku pamaro man ɗo ɗum laatoto ha kuuɗe ɗe ɓiɓɓi adama huwata ɗum, non bo ɗum laatoto ha konguɗi ɗi ɓi adamajo yewtata ɗum. To kadi ɗo man ɗo en tammi hojgo misalu dow majum. Kadi goɗɗo toni kanko man ɗo o laatake o waɗi ko laati shirku mawɗo man, fotan ɗum laati ɗum kongal walla ɗum laati ɗum kuugal, kadi wajibi dow maako kanko man ɗo o yawa o tuuba ha majum. To o waɗi ko laati shirku pamaro man ɗo woni dow maako kanko man ɗo ta o dogo dow geddal man, woni dow maako o yawa o tuuba, ngam ta o mayda be geddal man ngal laato ɗum sababu ha nastingo mo yiite.
kadi nder misalu shirku laatiɗo pamaro man ɗo, nder misalu majum o wi yasiru riya, kadi pamarum ko laati geddal bi'etengel riya. to kadi riya man ɗo kanjum wonte goɗɗo o huwan kuugal ko wonte asli kam o nuforo be ma kuugal man ɗo Allah tan o nuforto be magal. Masalan o huwan dewal, o nuforo be dewal man ɗo Allah. Masalan o hokkan sadaka ɗo o nuforo be majum gam Allah, ha Allah warjomo be o hebra be majum barjari ha jawmirawo subhanahu wa ta'ala. to noy to o nuforake be hokkugo sadaka man ɗo, o yiɗi o hebra ɗum barjari ha Allah, o yiɗi bo yimɓe marramo be majum, mbi'a kanko man ɗo o dokkowo sadaka, o ballitowo tampuɓe ko nandi e muɗum, latto nufayeji ɗiɗi ɗo ɗiɗon ha maako. O yiɗi o hebra ɗum barjari ha Allah be hokkugo maako sadaka man, non bo o yiɗi kanko man ɗo o manre yimɓe bo manramo be kugal mako ngal o huwi, kanjum laati hokkugo sadaka man ɗo. to kadi ni man ɗo to ɗum nasti ha kugal ngal ɗo dewal bi'etengal hokkugo sadaka ɗo, to ni nufayeji ɗiɗi ɗo ɗi kawti ha dewal man, o nufake be majum o hebra ɗum barjari ha Allah, o nufake be majum o hebra ɗum manore ha yimɓe, kadi Allah kam laato kañum kam wala haaje dewal mako man, sadaka mako nga o hokki man ɗo Allah kam accidamo be magal, accidamo be kugal mako man, foti yimɓe manamo, o heynitoro be manore yimɓe man ɗo, ban o yiɗi yimɓe manamo man ɗo, yimɓe manamo, amma o hebrata ɗum barjari ha Allah kugal mako man ɗo, ngal latto ɗum kugal bonningal, o hebrata ngal barjari ha Allah. to kadi ɗo man ɗo ɓi adamajo woni kadi kanko man ɗo to o huwan kugal bangal ɗo dewal ban mbiɗen hokkugo sadaka man ɗo, woni dow maako kanko man ɗo o nuforo ɗum jawmirawo subhanahu wa ta'ala, ta o nuforo be majum manore yimɓe, ngam o heɓa kugal man ɗo ngal hisnamo yangada Allah. amma ni to o waɗi o nuforake be majum manore yimɓe, laato kadi Allah kam wi jaynitiɗo ha kugal maako man, wala haaje magal, accidamo, foti yimɓe manamo ha duniya man banno o yiɗi, amma kadi kala ko o heɓi fu laato kanko man ɗo o hebri be kugal maako man manore yimɓe man ɗo, o heynitoro be majum, kadi o hebrata ɗum barjari ha Allah. balma kadi ko hani ɓi adamajo ban dewal ngal ɗo ban mbiɗen ban hokkugo sadaka, ɓi adamajo to o wawan o suuɗa dewal man, goɗɗo dokketeɗo man ɗo o suuɗa dewal man ɗo o hokka ɗum, wala anduɗo si kanko be muɗum tan, to kadi non man ɗo barjari sadaka mako man ɗo laato ɓuran mawnugo, nden do kadi daynanmo bo ha riyago, daynanmo go ha riya. to ni jotta kam o suuɗi hokkugo mako sadaka man ɗo, kanko be dokkaɗo tan wala anduɗo ɗo ɗum foftinanmo ha ɓernde mako, kadi ɗum wallitanmo ha nufaye mako laato ngam Allah tan, ɗum wallitanmo ha nufaye mako laato ngam Allah tan, kadi o hebra barjari be majum, o hisra be majum bo yangada jawmirawo subhanahu wa ta'ala. annabijo sallallahu alayhi wa sallama o wi'ata jawmirawo ɓangiɗo wi, annabijo sallallahu alayhi wa sallama o wi'ata sahabo en maako, inna akhwafa ma akhafu alaykum ashirkul asgar. o wi sahabo en maako kadi ko ɓurata hulnago kulananmi on kam kanjum laati shirku pamaro. shirku pamaro ɗo ɗum geddal on, wato cuuɗingal, si ɗum geddal on cuuɗingal, si ɓi adamajo habda be nafsu muɗum ngam o heɓa o hisa zunuba man, ngam ɓi adamajo foti o fuɗɗa kuugal anniya mako ngam Allah, amma kadi ɗon man ɗo to o dogake dow kuugal mako anniya mako ngam Allah, amma kadi yimɓe marramo kuugal man noy ha ɗum nastina nder nafsu mako yiɗgo manego man, walla ɗum nastina ha nder nafsu mako o estitoro kanko man ɗo o laara woodi ko o waɗi ha kuuɗe boɗɗe, kanje man ɗo siɗe kisnamo yiite non, to kadi latto kanjum man ɗo ɗum bososel ha wonnugo kuugal mako. to annabijo o wi sahabo en mako ko ɓurata hulnago kulananmi on kam kanjum laati shirku pamaro. nden sahabo en go ɓe ƴamata annabijo sallallahu alayhi wa sallama, ɓe mbi'atamo ɗume wonte shirku pamaro ya rasulallah? o wi'ata ɓe kanjum laati wonte riya, kuwa kuugal nuforoɗa be magal barjari, o nuforoɗa bo be magal manore yimɓe, kadi ɗo man ɗo ɗum wonnan kuugal, ɗum haɗan ɓi adamajo heɓgo barjari ha kuugal man. jawmirawo ɓangiɗo o wi'a
nyande kanko man ɗo ɓi adamajo gaɗowo riya kuuɗo o huwi kuuɗe ɗuɗɗe ha duniya ɗo, o waɗi kuuɗe boɗɗe jur, amma o nuforake be majum manore yimɓe. Kadi to o wari nyande dargal jawmirawo wi'amo kadi an man ɗo a huwi kuugal kazawal be kazawal, a nuforake be magal manore yimɓe. Kadi an man ɗo yaha yimɓe ɓe nufiɗa kamɓe man ɗo ha ɓe mane man ɗo, yaha maɓɓe laar wodi ko keɓta ha maɓɓe ha mbar jarina. Kadi mana man wala ko o heɓta, ɓiɓɓe adama en ngala ko mbawata hokkugo mo. To kadi laato kanko man ɗo o rusɓake, to ɗum sadaka o hokkino, o hokki jawdi mako ndi halki, o heɓray be maji bo, o heɓray be mari bo mbar jari ko ɗumejum. To non nder none riya, nder none kadi shirku pamaro en mbi arande man kam kanjum wonte riya. To ɗiɗaɓol man bo nder none shirku pamaro man ɗo ɓilgo layaji, to ɗo man ɗo kanjum man bo ɗum geddal mapindiwal jawmigal henoto nastugo yiite be magal. Kanjum man ko wonte non man bo ban layaji man ɗo ɗum katimeje ɗe ɓiɓɓe adama en kunata ɗum ɓila ha daɗe maɓɓe, walla bo ɗum ƴiƴe goɗɗe ɗe ɓe kunata ɗum ɓe ɓila ha daɗe maɓɓe walla ha ɓalli maɓɓe, walla bo ɗum luwe goɗɗe non ɓe kuna ɗum be lare ɓe ɓila ha ɓalli maɓɓe. To kadi kamɓe man ɗo ɓe ɗon mari itiqadu kanjum man ɗo ɗum foɗanan ɓe nafuda, walla bo ɗum duñanan ɓe torra. Kadi ɓe ɗon kaɓɓi ha ɓernde maɓɓe layaru man ɗo, hatimere nde ɓe kuni ɓe ɓili man ɗo, nde duñanan ɓe torra, walla bo nde foɗanan ɓe ko laati bote. To ɗo man ɗo kadi ɓi adamajo to o waɗi ɗum, laato kanko man bo o hawtani jawmirawo ko mbi'eten shirku pamaro, o hawtani jawmirawo ko wi'ete shirku pamaro. Kadi laato kanko man ɗo o henorto be kuugal mako ngallo ɗo, o henoto be magal nastugo yiite. To kadi ngam ko waɗi mbiɗen ɓilgo layaru man ɗo, kanjum man ɗo ɗum woni nder shirku pamaro man ɗo. Ngam ɓi adamajo to o waɗi layaru, ɓernde maako yeccititto ha layaru man ɗo. Masalan o waɗi layaru, kayru man ɗo o heɓran ɓe mbimo layaru man ɗo to a waɗindu a heɓan cippal, walla layaru man ɗo to a waɗindu an man ɗo wala ko heɓete ha kalluɗum fu ɗum ren hoore ha maɗa. To kadi kanko man ɗo toni o waɗi layaru man banniɗo, o wurtake o yejjiti layaru maako ɗo, tawa jotta kam ɓernde maako lortoto ha layarugo, o numa jotta kam to ɗum ndu cippal ma, o wi'a jotta kam hande ɗo kam cippal maako ngakkan, ngam ko waɗi o hoccay layaru sa'a maako ɗo. To ɗum ren hoore ma o hultora o laara hande ɗo kam ban woodi ko heɓatamo, ngam ɗumejum ngam o yejjiti o hoccay layaru ren hoore maako ɗo. To kadi yeccitago ɓernde maako ɗo ha layaru man ɗo, kadi kanjum man ɗo ɗum laato ɗum geddal mangal deydey ɓernde maako ɗo fiɓotirano be Allah tan. Allah man wonte kisnowo mo, to ɗum sa'a bo Allah wonte dokkowo mo sa'a, ni hani wona ha ɓernde maako. To kadi o sottini hunde hande nde Allah heni ɗo, o sottini nde, o hori nde to ha layaru maako ndu o ɓilata ɗum. Kadi laato be majum kanko man ɗo o hawtani jawmirawo ko laati shirku pamaro. Ngam annabijo sallallahu alayhi wa sallam o wi'ata ha hadisewol, inna ruqa wattama'ima wattiwalata shirk. Kadi ɗo man ɗo moccoje laatiɗe na be deftere Allah, na be sunna annabijo sallallahu alayhi wa sallam, na be inde Allah, non layaji ɗi mbolwuɗen be sifa muɗum, walla bo tiwala, kanjum man bo ɗum hunde nde ɓe gaɗata ɗum, ɓe mbi'a kayre man ɗo, tiwala man ɗo ɗum waɗan debbo yiɗa gorko mum, walla gorko yiɗa debbo muɗum. Kadi wadgo ɗum kanjum man ɗo annabijo sallallahu alayhi wa sallam wi'ata kanjum man ɗo ɗum hawtango jawmirawo shirku laatiɗo pamaro. To kadi en mbi layaru ɗum hawtango Allah shirku laatiɗo pamaro, amma woodi no waɗata layaru man ɗo ndu warta ndu sotta ha laatago ɗum shirku pamaro, ndu warta ɗum shirku mawɗo. Jotta kam to o waɗi layaru man, o nufake be layaru, o ɗon haɓɓi ha ɓernde maako layaru ɗo,
kayru ndun wonte reno be hoore maru ɗo, kayru wonte renandumo, walla bo kayru wonte hokkandumo sa'a hokkandumo cippal layaru man be hoore muɗum kayru waɗata ɗum. ɗo kam sotti ha lattago ɗum, ndu sotti ha latago ɗum shirku pamaro, ndu warti ha latago ɗum shirku mawɗo. amma nuyi o waɗi layaru man ɗo, o ɗon lara kanko kam o waɗi bososel, o waɗi ko latti sababu ha renamo, ha ndu renamo, ɗum saba kayru man ɗo ɗum sababu. ɓurnal fu non wonata ha ɓerɗe yimɓe, o waɗi layaru man ɗo oɗon yiya ɗum sababu ha rengomo, walla bo ɗum sababu ha hokkugomo cippal. to kadi toni latake banni nufaye mako be layaru man ɗo, wona kanko ɗo man on laati wi'ete shirku pamaro, ɗum geddal mangal o henorto be magal nastugo yiite. to amma to o nufake layaru du be hoore maru, kayru wonte hokkoru sa'a, kayru wonte renorumo, to ɗo bo ndu sotti ha lattago ɗum shirku pamarogo, ndu huuci ha latago maru ɗum shirku mawɗo. mbiɗen kanjum man ɗo kam to ɓi adamajo o maayi dow ni nufaye mako, o tubay kadi latto kanko man ɗo nder dumotoɓe ha yiite. to o warti ha nufaye ɗiɗaɓo, kanko ka o waɗi bososel be layaru man ɗo, ɗum sababu ha ndu renamo, ɗum sababu ha o heɓra ndu sa'a, kadi laato kanko man ɗo o yeddi Allah geddal mangal woni dow mako, kanko man ɗo o tuba dow geddal man, ta o mayda be geddal man. to kadi ɗo wonte shirku pamaro, o sappini en shirku pamaro laatoto ha kuuɗe, laatoto bo ha konguɗi. man masalan goɗɗo o huwa kuugal, hakko o nufo be magal hakkunde mako be Allah, amma ɓawo ɗon o yaha o wolwa kuugal man, o sirrita ngal, o huwa kuugal a sirri mako hakkude. ban masalan jemma o wala nafgo, ko o ummo ragare jemma o nafa, hakkunde mako be Allah wakkati man ɗo wala giɗo mo si jawmiko, amma fajiri to weeti o wara o yewta ka hanki ɗo o naafi, o waɗini, o jangi Qur'an ragare jemma. to kadi laato ɗo man ɗo ɗum riya, kadi riya man ɗo laatoto ha asli kuugal, diga ha o huwa kuugal man nun o nufo be magal kanko man ɗo ha o heɓa manore ha yimɓe. laatoto bo o huwa kuugal man ngal timmi dow anniya laabka, amma ɓawo ɗon o wara o sirrita kuugal man. to kadi kanjum man ɗo fu ɗum none ɗe riya nastirta ha ɓi adamajo. woni kadi ɓi adamajo o solana ibada mako, o haɓa toni o waɗi dewal ɗo, o haɓa no o hisnira ngal ha wonnago. to o waɗi dewal mako ɗo, o toro jawmirawo jaɓanamo dewal mako. to o haɓa bo o sirra ngal, o haɓa o sirra dewal mako man ɗo, ngam wargo sirrita ngal, yewta ngal yimɓe. kanjum man ɗo ɗum lattoto no o huwi kuugal bongal, jawmirawo jaɓanimo ngal, no foti nastiniramo be magal aljanna. to o wari o yewti ngal, kadi ɗo kam wurtake, kadi jawmirawo kam jaynitake ha kuugal man, dewal mako go ɗum latto ɗum dewal bonnigo. ha darsere meɗen nde ɗo bo en bolwanan ko laati keferaku. kadi keferaku man ɗo kanjum wonte kaɓɓe gonanɗe ha ɓernde ɓi adamajo, walla bo kuuɗe ɗe ɓi adamajo huwata ɗum. kanjum man ɗo kuuɗe man ɗo ɗe laato ɗum kuuɗe ɗe keferaku, walla konguɗi ɗi ɓi adama wi'ata ɗum. konguɗi man ɗo laato kanjum man ɗo ɗum konguɗi ɗi keferaku. to kadi ɗo man ɗo keferaku man ɗo kanjum laati soyde nuɗɗingo jawmirawo, soyde nuɗɗingo jawmirawo, soyde wohɗitingo jawmirawo ha henago, ha dawrango mako laatano ɗo, soyde nuɗɗingo jawmirawo ha lattago kanko kan wonte laamiɗo, soyde nuɗɗingo jawmirawo ha laatago mako kanko tan wonte tagowo, soyde nuɗɗingo jawmirawo ha henago muɗum dewal, soyde nuɗɗingo jawmirawo ha laatago kanko tan wonte heni rewego. non soyde wohɗitingo jawmirawo, soyde nuɗɗingo jawmirawo ha inɗe mako be sifaji mako, kanko man ɗo o goto, o wala nandu, o wala yeru, ha inɗe mako be sifaji mako. walla bo fewnugo nulaɓe ɓe jawmirawo nuli ɗum, ban annabo en ɓe jawmirawo nuli ɗum,
kefero man ɗo o fewna ɓe o sappina deydey nulal ngal ɓe mbiyata Allah nuli ɓe ɗo kamɓe man ɗo jawmirawo subhanahu wa ta'ala nulay ɓe walla bo soyde imanaku mako man ɗo laato kanko man ɗo ha seko o ɗon seka annabo en ɗo kam nonnon jawmirawo nuli ɓe na walla nulay ɓe to kadi ɗo man ɗo fu ɗum laato kanjum man ɗo ɗum keferaku. To keferaku kadi woni dow ɓi adamajo kanko man ɗo ta gikkuwol keferaku ɗo ngol wona dow ha mako woni dow ɓi adamajo kanko man ɗo ta gikkuwol man ɗo ngol wona ha mako. Kadi keferaku man ɗo ɗum ɗon mari none lattiɗe feere feere kanjum man ɗo to ni ɓi adamajo kanko man ɗo o mayri be gikkuwol keferaku ɗo wona kanko man ɗo o dumoto ha nder yiite o dumoto ha nder yiite ndumdam tabiɗam. To kadi keferaku man ɗo ɗum ɗon mari none nder ɗon man ɗo kufru takzib yani keferaku ngu fewnugo ɓi adamajo kanko man ɗo o ɗon fewni o ɗon haɓɓi ha ɓernde mako annabo en ɓe jawmirawo nuli ɗo kamɓe man ɗo ɓe nulal maɓɓe man ɗo ɗum fewre jawmirawo nulayɓe kadi ko moye fewni annabo en ɗo ha ko ɓe gaddi ɗum o fewni ɓe banguɗum be cuuɗiɗum ban kefero mutlakan non kanko man ɗo o ɗon fewni annabijo wari wimo juul suuma ittu zakka o sali o nuɗɗinayi kanko ka o ɗon lutti ha keferaku mako ha banguɗum mako be ha cuuɗiɗum mako. To kadi ɗo man ɗo laatoto kanko man ɗo to mayri dow yaake oɗo kanko man ɗo o dumoto ha yiite a walla bo cuuɗiɗum fewnugo man ɗo laati dow cuuɗiɗum kanko man ɗo o nuɗɗini ha banguɗum kam o wi kanko man ɗo o laatake o julɗo amma ha cuuɗiɗum mako ha nder ɓernde mako kanko man ɗo o ɗon fewni annabojo o ɗon fewni annabijo o jaɓay nulal muɗum man ɗo kanjum latti ban imanaku nafiki en kamɓe man ɗo nde annabijo eggi warti madina kala yimɓe muɗum fu cilmi garti julɓe lutti kadi sina yimɓe seɗɗa go nder nafiki en man ɗo kamɓe man ɗo ɓe tawi kamɓe man ɗo to ɓe cilmayi jotta kam ɓe marata tokkal yimɓe fu julɓe jotta kam cilmi gartani annabijo sallallahu alayhi wa sallama to ɓe lutti dow keferaku maɓɓe man ɗo kadi kamɓe man ɗo ɓe goni ha nokkure yimɓe man ɓe fu maɓɓe ɓe julɓe kamɓe ɓe seɗɗa en tan ɓe heferɓe ɗo mana man ɓe belnata ha nokkure man. To ni kam noyi gaɗeten mi wi'a jotta kam min man ɗo mi silmi amma keferaku am ɗon nder ɓernde am kanjum wonte imanaku nafiki en ban Abdullahi ibnu Ubay ibnu Solol kanko man ɗo o wangini kanko man ɗo o julɗo be woɓɓe bo ɗon ban maako kamɓe man ɗo ɓe bangini kamɓe man ɗo ɓe julɓe amma ha cakki ɗum ɓerɗe maɓɓe kamɓe man ɗo gam ha ɓe goɗa ɓe keɓa ɓe gonda be julɓe neɗɗakuji maɓɓe kisa jawle maɓɓe kisa amma ha cakki ɗum nder ɓerɗe maɓɓe kamɓe man ɗo ɓe ɗon luttiri be keferaku maɓɓe. To kadi ɗo man ɗo keferaku man ɗo ngu ɗon suuɗi ha nder ngu ɗon woni ha nder cuuɗi ɗum ɓi adamajo. To kadi jawmirawo ɓangiɗo wi'ata ومن أظلم ممن افترى على الله كذبا أو كذب بالحق لما جاءه أليس في جهنم مثوى للكافرين. kadi wala goɗɗo ɓurɗo toñago dininta goɗɗo on kasanɗo jawmirawo fewre ko wonte kasango jawmirawo fewre bo o waɗani jawmirawo kawtiɗɗirawo Allah wi ndeweyam min tan mi goto min heni rewego kanko bo o waɗi lawru mako wondudu o rewrata ɗum be jawmirawo. To kadi ɗo man ɗo wala goɗɗo ɓurɗo toñago dininta goɗɗo on kasanɗo jawmirawo fewre o waɗani jawmirawo kawtiɗɗirawo aw kazzaba bil haqqi walla kanko man ɗo o fewni gonga jawmirawo nuli annabijo be gonga kanko man ɗo o wari o fewni nulal annabijo sallallahu alayhi wa sallam. kadi jawmirawo ɓangiɗo wi'ata kadi alaysa fi jahannama maswan lil kafirin kadi ɗon laatake yiite jahannama ɗo kange man ɗo ɗum joɗorde nde yimɓe on lattiɓe hufraniɓe waɗanɓe hawtanɓe jawmirawo walla bo fewnuɓe nulal annabijo sallallahu alayhi wa sallama kamɓe man ɗo yiite jahannamaye kayge laati joɗorde maɓɓe duumide. To ɗo ɗum nonde nder none keferaku kufru takzib keferaku ngu fewnugo. nonde ɗiɗabre bo kufrul iba'i wal istikbar keferaku
ngu salare be mawnitare. Keferaku ngu salare be mawnitare ban keferaku ngu iblis ban keferaku ngu iblis hufri. Jawmirawo ɓaŋiɗo o tagi annabi adama o umri kala malaika, o umri malaika en cujidana annabi adama. O umri malaika en cujidana annabi adama. Malaika en ɓe ɗowti ɓe cujidani annabi adama ngam ɗowtanago umrore jawmirawo, ngam bo mawningo jawmirawo. Dow yaake o ɓe ɗowti jawmirawo umri ɓe ɗowtanake ɗum ha umrore muɗum ngam mawningo ɗum. To ɓe cujidani annabi adama, lutti iblis. Iblis kañum wi'ata min mi sujidanta annabi adama tagaɗo jottaɗo ɗon, min mi ɓuran annabi adama, min mi ɓuran annabi adama. Jawmirawo tagiyam min ha yiite, tagi annabi adama ha loope. Kadi noyi min tagaɗo ha yiite ni mi sujidana tagaɗo ha loope. Kadi iblisa nga sali nga mawniti, to kadi nga laati kanga man ɗo nga hufranake jawmirawo keferaku ngu salare, keferaku ngu mawnitare. To ɗo ɗum none nder ɗo nonde ɗiɗaɓre nder none keferaku. Jawmirawo ɓaŋiɗo wi'ata wa ith qulna lil malaikati isjudu li adama fasajadu illa iblisa aba wastakbara wa kana minal kafirin. Kadi jawmirawo nde o umri malaika en fu cujidana annabi adama, ɓe cujidani annabi adama, sina iblisa kangel man ɗo ngel sali ngel mawniti. Kadi kangel man ɗo ngel latti nder hufraniɓe jawmirawo keferaku ngu mawnitare, keferaku ngu salare. To nonde tataɓre nder none keferaku kufrul juhud. Keferaku ngu wulgo gonga, yankira gonga, ban keferaku yahuda en. Yahuda en ɓe jangi ha deftere maɓɓe tawreta annabojo tammi nulego ha makka, nden o eggan o warta ha madina ɗon o tammi joɗago. To yahuda en ɓe jangi banni ha deftere maɓɓe tawreta. Ko laatino ɓurnal fuu bo annabo en ɗon nule nder maɓɓe, annabo en ɗon nule nder yahuda en. Kadi kamɓe man ɗo ɓe ɗonno ha misra, ɓe eggi diga misra go, yoga maɓɓe eggi diga lesdi misra man warti jooɗi ha madina. Imma ngam tammago annabojo ɗo, nde laatino ɓurnal annabo en fu nulete nder maɓɓe ɗo, tammago ha annabojo man nule nder maɓɓe. Walla bo ɓe andi annabojo o nulete nder arab en, ngam deftere maɓɓe tawreta wolwani annabijo sifaji muɗum ɗum kumajum ɗum ɗon ha hunde ɗo ha tawreta maɓɓe. Ɓe ɗon andi annabijo o tammi nulego na nder yahuda en, nder arab en. Amma kadi ɓe ɗon no gaɗi ha ɓerɗe maɓɓe kamɓe man ɗo, ɓe nuɗɗinan annabijo to nulama. Gañadi maɓɓe be mawnitare maɓɓe ɗo ɓe ɗon numa ɗum accanɓe kamɓe man ɗo, to annabijo nulama ɗo ɓe nuɗɗina ɗum. To dow banni man ɓe garti ha madina ɓe ɗon jooɗi, ɓe ɗon andi fakat annabojo ɗo o tammi nulego, ɓe nuɗɗinamo kamɓe bo. To ha ɗon man ɗo nde annabijo nula eggi warti ha madina, kamɓe man ɗo gañadi be mawnitare be salago gonga ka ɓe andi go, kanjum man ɗo ɓe cali nuɗɗingo annabijo sallallahu alayhi wa sallama, ɓe cali nuɗɗingo annabijo. To kadi ɗo man ɗo kanjum man ɗo ɗum keferaku ngu salago gonga, gonga ka ɓe andino non ɓe lori ɓe calika. Ngam jawmirawo ɓaŋiɗo wi'ata falamma ja'ahum ma arafu kafaru bi. Ndeni waraniɓe kamɓe man ɗo ko ɓe andi, kanjum latti nulego annabijo sallallahu alayhi wa sallam ɗo, nde annabijo man ɗo o nula, kamɓe man ɗo ɓe kufrani nulal annabijo sallallahu alayhi wa sallama. Jawmirawo ɓaŋiɗo wi'ata fala'natullahi alal kafirin. Kadi naalore jawmirawo tabiti dow maɓɓe, kamɓe man hufraniɓe nulal annabijo sallallahu alayhi wa sallama. To ɗo ɗum nonde laatinde nonde tataɓre ha nder none keferaku. Kayre latti keferaku ngu yankirgo gonga andaka ka ɓe andi kamɓe man ɗo ɓe jankirika ɓe calika. Kadi naalore jawmirawo kañum bo naali ɓe naalore jawmirawo tabitid dow maɓɓe kamɓe hufraniɓe gonga ka ɓe andi gonka ha defte maɓɓe. En bolwanan nonde nayaɓre nder none keferaku. En bolwanan nonde nayaɓre nder none keferaku, kanjum man laati kufrun nifak. Keferaku
ngu nafikare keferaku ngu nafikare kanjum man wonte ɓi adamajo kanko man ɗo o wangina imanaku ha banguɗum ha ɗemgal mako o wi'a o nuɗɗini ha banguɗum mako amma ha cuuɗi ɗum mako nder ɓernde mako kanko man ɗo oɗon lutti o kefero o nuɗɗinayi to innama o wangini nuɗɗingo man ɗo ngam neɗɗaku mako hisa ngam jawdi mako hisa amma cakki ɗum mako oɗon lutti oɗon lutti kanko man ɗo dow keferaku mako. Jawmirawo ɓangi ɗo o wi ha wolwango nafiki en nafikaku ngu keferaku man ɗo o wi'ata dhalika bi annahum amanu thumma kafaru fa ɗubi'a ala qulubihim fahum la yafqahun. Kadi kamɓe man ɗo ɓe mbi be ɗemɗe maɓɓe kamɓe man ɗo ɓe nuɗɗini be ɗemɗe maɓɓe ɓe mbi ɓe nuɗɗini nden ɓe kufri ha cuuɗi ɗum maɓɓe be ɓerɗe maɓɓe ha banguɗum maɓɓe kam ɓe bolwi ɓe mbi kamɓe man ɗo ɓe julɓe ɓe ɗon nuɗɗini amma ha cuuɗi ɗum maɓɓe nder ɓerɗe maɓɓe ɓe ɗon caawi keferaku. To kadi ndeni laati banni haali maɓɓe yaake maɓɓe kam fa ɗubi'a ala qulubihim jawmirawo takki dow ɓerɗe maɓɓe jawmirawo takki dow ɓerɗe maɓɓe fahum la yafqahun kadi ɓe pamata kala ko wi'aɓe ha gonga fu kanjum man ɗo ɓerɗe man jaɓata ɗum pamata ɗum ma sakko jaɓa ɗum. To kadi laati ɗo kamɓe bo latti deydey mbar jaari maɓɓe ndeni ɓe latti ɓe naafikori annabijo sallallahu alayhi wa sallama ɓe banginani ɗum imanaku ɓe cuuɗi keferaku nder ɓerɗe maɓɓe kadi laati kamɓe man ɗo jawmirawo takki dow ɓerɗe maɓɓe gonga mbi'eteka man ɗo ɓe pamata kama sakko ha ɓe jaɓaka. To nafikaku man ɗo ngu ɗon mari none ɗiɗi. Nonde arande kam annifaqul i'tiqadi wato nafikaku ngu haɓɓere nafikaku ngu haɓɓere ɗo kanjum wonte nafikaku kallungu nastinangu jawmum yiite dumna ɗum nder yiite. Nafikaku annifaqul i'tiqadi ɗo kangu wonte nafikaku kallungu nastinangu jawmigu yiite dumna ɗum bo nder yiite. Wa huwa kufrun akbar naqilun minal milla kadi kanjum man ɗo ɗum fotan be keferaku kalkal ɗum sottinan goɗɗo gaaɗo banniɗo man ɗo ha laatago mako kanko man ɗo o julɗo banno o aaƴi ɗum wartiramo ha laatago mako o tana julɗo be nafikaku man ɗo. Kanjum man ɗo nafikaku ngu itiqad nafikaku ngu haɓɓere nder ɓernde ɗo ngu ɗon mari none feere feere jeego. Nonde arande man kam o wi'ata en takzibu rasuli sallallahu alayhi wa sallama fewnugo annabijo sallallahu alayhi wa sallama annabojo nulaɗo man ɗo kanko man ɗo ɗon fewni ɗum nulaka wi kañum man nulaɗo ɗo oɗon haɓɓi dow nder ɓernde mako kañum man ɗo fewanna nulaɗo. To ɗo man ɗo ɗum nafikare nde i'tiqadu ɗum haɓɓere wonde ha nder ɓernde mako ngam ha banguɗum mako kam oɗon wi'a kanko man ɗo o julɗo ha banguɗum ka oɗon wi'a o julɗo amma ha cuuɗi ɗum mako oɗon yi'a annabijo ɗo o fewan kanko man ɗo o nulaka. To ɗo man ɗo ɗum nonde nder nafikaku gurtinangu goɗɗo juldamku hora ɗum ha aaƴo mako ngo o aaƴata o julɗo man ɗo ngu horamo ha laatago mako o tana julɗo. aw bugdu rasuli sallallahu alayhi wa sallama aw takzibu ba'du ma jaa bihi walla bo o fewna nder ko annabijo waddi ɗo annabijo o shar'ani en shari'a dina islam ɗo nder ko annabijo shar'i ɗo o fewna yoga man goɗɗum kam oɗon jaɓi non amma goɗɗum kam yahaday be no o yiɗi nde yahaday be no o yiɗi ɗo ko yahadi be no o yiɗi ma o jaɓi ɗum kanjum kam o jaɓi ɗum kanjum man ɗo ɗum diina ko annabijo waddi nder diina man kanjum man ɗo ɗum yahaday be giɗaɗe mako bo kanjum bo o fewni ɗum. aw bugdu rasuli sallallahu alayhi wa sallama walla bo annabijo man ɗo o waña ɗum annabijo ko wonte ha kala julɗo kam marɗo imanaku kam fu o yiɗi annabijo sallallahu alayhi wa sallama o yiɗi sahabo en annabijo sallallahu alayhi wa sallama o yiɗi kala goɗɗo
tokkiɗo dina islam ɗo fu kala julɗo fu oɗon yiɗi ɗum ni wonte ko wonte asli ko wonata ha ɓernde goɗɗo marɗo imanako. amma lattiɗo marɗo nifaqul itiqadi ɗo hakke hayru man wala ha ɓernde mako ɗo tawa annabijo hoorejo on be hoore mum ma o yiɗa ɗum kadi moƴamma an jotta kam sahabojo walla tokkiɗo dina annabijo ko nandi e muɗum walla bo limanjo walla modibbo non walla mallumjo non kadi min baabi awla oɗo man ɗo toni o laatake annabijo o yiɗa ɗum kam kadi kala goɗɗo lencitittoɗo ha dina ɗo du lawol laɓgol fu kañum man bo a tawan o yiɗata ɗum o wañan ɗum. to kadi gaaɗo dow sifa kaɗo gañɗo annabijo sallallahu alayhi wa sallama walla yoga ko annabijo sallallahu alayhi wa sallama waddi kanjum man ɗo ɗum wurtinan mo ha laatago mako o julɗo ɗum wartira mo ha laatago mako o tana julɗo. aw bourdo ma jaa bihi walla bo ko annabijo waddi annabijo o waddani en dow dina man ban dokkunoɗen misalu ha sifa ndongu gorko maran ɓiɗɗo debbo o maran reeta ko derɗi ko gorko marata kanjum man ɗo o waña ɗum ha ɓernde mako o salo ɗum. to kadi ɗo man ɗo laatoto kanjum man ɗo ban mbiɗen ɗum nonde nder naafikaku cottinangu goɗɗo ha aaƴo mako o julɗo wartiramo ha o tana julɗo. awil masarrati bin khifadil islam walla bo o seyoro to woodi ko waɗi torra ganga ha dow duniya ɗo heɓi julɓe torrake kanko man ɗo o seyoro be majum gam julɓe kam en goni en ɓandu wooru juldamkuɗo dina ɗo na ɗum leñol dina ɗo innama kanjum man ɗo ɗum piɓotiral ngal tokkago dina man ɗo hawti en enen julɓe ɗo ha duniya ɗo kala ko torri julɗo goɗɗo fu an man ɗo ɗum naawe mata nawirra man ɗo gam en goni ban ɓandu wooru. to amma kanko mo nafikaku man mo nafikaku ngu itiqadu woni ha muɗum man ɗo tawa to woodi torra keɓga julɓe masalan ɓe ɗon mbara julɓe ha nokkuje goɗɗe kazaje kanko man ɗo o seyoro ɗum balma ha ɗum o laatoma ɗum waɗanamo seko ko waɗi julɓe ɗo kamɓe man ɗo ha toye fu kamɓe ɓe mbarata ha toye fu kamɓe ɓe gaɗata kaza be kaza to kadi laato kanko man ɗo oɗon seyori be majum ɗum waɗa seko ha juldamku ɗum ha jotta kam dina man ɗum gonga man ɗo ma ɗum lowa seko ha mako. to kadi ɗo man ɗo gaaɗo banniɗo man ɗo kanjum man bo ɗum alama naafikaku kallungu gurtinangu jawmigu ha juldamku hoora ɗum ha tana juldamku. nder ɗon man ɗo ban masalan ban ñande konu uhudu julɓe jalama ha konu man julɓe torrama ha konu man ha ɗo man ɗo tawa kala lattiɗo naafiki en kam fu ɗon ceyori be jaalego julɓe man ɗo latto kamɓe man ɗo ɓe ɗon ceyori be majum. misal jeegojo bo awil karahiyatu lintisari dinil islam walla bo o waña dina ɗo ka jaalo ka sembiɗa ɗo kanjum man ɗo o yiɗa ɗum o yiɗi kanko kam kala ko o huwata funi noyi dina ɗo ka tampirta noyi julɓe ɗo ɓe tampirta laato banni yela mako. to kadi ɗo man bo ban masalan ban ha konu badar julɓe keɓi jalogal ha konu badar tawa ha ɗo man ɗo kala naafiki en wondaɓe ha wakkati man ɗo kamɓe man ɗo hunde man ɗo nde nawiɓe jamum nde suniɓe jamum. to banni kadi to irinda maɓɓe ha jotta men ɗo bo ɗon tawa kala ko waɗata sembiɗina julɓe fu o yiɗa kala ko waɗata tampina julɓe fu kanjum o yiɗi. to kadi ɗo man bo goɗɗo man ɗo hulanemo ta kanko man ɗo o laato oɗon nder nonde naafikaku ngu haɓɓere gurtinangu jawmigu ha dina islam hoora ɗum ha dina keferaku. to ɗo nonde arande nder none nifak. to nonde ɗiɗaɓre bo nifak amali ɗum naafikaku ngu kuugal kanjum man ɗo ɗum ngu yottatako ngu ngakkan deydey naafikaku ngu itiqadu kam en mbi kañum kam ɗum keferaku amma nifaqul amali ɗo ɗum geddal kanjum man ɗo ɗum geddal jawmigal heñorto be magal yiite
amma kadi kangal man ɗo ngal wonan tahtal mashiya, ngal wonan lesmuyo Allah. foti jawmirawo yangitiramo be geddal mako man, foti bo yaafomo ha geddal mako man. kadi nder majum ko annabijo sallallahu alayhi wa sallam o innani en ha hadisewol mako o wi'ata arba'un man kunna fihi kana munafikan khalisan. gikkuji nayi ko moy ɗi laati ɗi ɗon ha muɗum o laatoto kanko man ɗo o nafikijo timmidiɗɗo, amma o yottatako darja nafikaku ngu itiqadu. be non man fu o yottatako darja nafikaku ngu itiqadu, kangu ka en mbino ngu wurtinan goɗɗo ha latago mako o julɗo. amma ɗo kam o lattoto o nafikijo timmidiɗɗo man ɗo, toni gikkuji nayi man fu ɗi goni ha mako, amma o luttan kanko man ɗo o julɗo, o luttan bo be geddal mako man ɗo oɗon lesmuyo jawmirawo subhanahu wa ta'ala. nder ɗon man o limtata gikkuji man kadi o wi'ata wa man kana fihi khaslatun minhunna kana fihi khaslatun minan nifaq. kadi to ɗi fuu ɗi kawti ha mako kam o laatake o nafikijo timmidiɗɗo ha gikkuji nayi man ɗo, o timmidiniɗi ɗi fuu maji, amma o yottaki ni nafikijo mo nifaqul itiqadi. to o wi'ata nder gikkuji man ɗo to ni laatake ɗon ha mako gikkuwol gotol bo kadi ɗon ha mako gikkuwol nder gikkuji nafikare, hatta yada aha kadi ha o acca ɗi, imma o acca ɗi fuumaji, to ɗi fuumaji ɗi ɗon ha mako, walla bo o acca gikkuwol gongol ha mako man ɗo to laatake ɗum gikkuwol gotol walla ɗiɗi woni ha mako bo ha o acca ɗi kadi, nden laato kanko man ɗo o hisi ha nafikaku. ɗon man ɗo o limtata ɗi o wi'ata iza atumina khana, to ni a hoolake mo a halfitinimo hunde maɗa, jawdi maɗa, walla a halfitinimo asirri maɗa, ha an man ɗo o zambe ha jawdi maɗa ndi kolɗinɗamo ha muɗum man ɗo, walla ha asirri maɗa nga cirruɗamo kolɗinɗamo ha muɗum man ɗo, o wurtinane asirri maɗa man o sankita nga, walla ha jawdi ma ndi kalfitinɗamo o ho'a jawdi man, to kadi ɗo man ɗo ɗum gikkuwol nder gikkuji nafikare. non wa iza haddasa kadhab, non to o yewti bo o fewa nder haala nder gewte mako, o latto kanko man bo o pewowo. to ni kam fewre man ɗo ɗum haslawol nder ɗum gikkuwol nder gikkuji nafikare. non wa iza ahada gadar, non to a alkotiri be mako dow hunde kadare bo ɗo man bo o fista alkawal deydey no alkotirɗon ɗo, o yottinta alkawal man, o zambe ha alkawal maɗa man ɗo. wa iza khasama fajar, non to wodi ko waadi on jahadi kiita bo ɗo man bo o halla ma'ana man foti ko a hunde maɗa ɗum amana gara kalfitinamo, masalan fotan ɗum jawdi walla fotan ɗum dabba walla ko ɗum ɗume ha deydey hunde nde kalfitinɗamo, nden ha ɗon man ɗo kanko man ɗo o hallugo mako man noyi, jotta ka a waddino ceede maɗa a halfitinimo siganam, to ɓawo masalan lewru walla ɓawo nduɓu a waran koca ceede maɗa ha mako, walla ɗum dabbaji maɗa a halfitinimo ɗi ɓawo nduɓu duuɓi ɗiɗi a waran kocaɗi, jotta kam wakkati waɗi a wari ha koca hunde maɗa o yankira, o wi'a kanko man ɗo wala ko kalfitinɗamo, toyi ceede, wala ceede dokkuɗayam. to an bo a wari no a hokkimo ceede maɗa man ɗo wala seedoɓe gaɗɗa, an hakkunde maɗa ɗum mbiɗa ɗum asirri hakkunde maɗa be mako, o yankiri, jotta kam o yankiri an ɗo a wala seedoɓe. to ɗo man ɗo jotta kam ban kiita ka islam kam wi'an mo jotta kam ƴaɓɓitirte an biɗo a ɗon siknimo ceede maɗo, ƴamete seedoɓe, waddu seedoɓe maɗa a ciknuɗomo ceede, a waɗayno seedoɓe. to jotta kam ko lutti kam ɗaɓɓitiran mo kanko man ɗo o huno, wala hunde ɗo, wala ceede dokku ciknuɗamo, to o hunake dina kam jaɓan haala mako ha banguɗum banni, kadi luttuɗum kam kanko andi hakkunde mako be jawmirawo kam wala ko suuɗi hitotomo nyande dargal, amma kadi ha banguɗum ɗo kam kiita ka dina kam jaɓanan mo an man ɗo wala ko ciknuɗamo. to kadi laato kadi kiita ka islama go ka gonɗinamo ha ɗo man ɗo an man ɗo wala ko ciknuɗamo, to kadi an ɗo a andi fakat a ciknuɗomo, laato an man ɗo
o hallanima o zambake ma o toñake ma ha ñamgo haqqe maɗa. To gikkuwol banniɗo man ɗo to ngol woni ha goɗɗo ɗum gikkuwol nder gikkuji naafikare. Hadha wa sallallahu wa sallam ala nabiyina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin.